sinno wonano gantu o joddoto e mon ɗo guinde fuɗɗoto nde ha nde gasoyta nde kono noon neɗɗo wona ko yiɗi ko dañata koko dañi ko ɓamata wonko fawe e hoore makko heewi ko ɗum tagui noon omo ñaago on yaafuyo omo wiya on nokku o ko nokku mon ko jiɗɗon waɗe ko metti on woppe weltima no feewi noon saabu pelle mbaɗeno godal ni mbaɗeno pengal Mamadou Alassane Ba ni mbaɗeno deyirde ni so tawi miijimo nokku o ɗum firti ko nokku o ko nokku mumen et puis ko noon wori o weltima hen no feewi noon oɗon jaɓanamo gantu nokku o nde cohluɗon foof bisimilla mon ɗo pelle godal kisal deyirde pulago e pengal Mamadou Alassane Ba Allah jarama on jarama anduɓe men wonɓe ɗo docteur Abdou Ba amme Amali on calminama on jurama e darde mon mantade ardiɓe pelle tati ɗe Samba Djinda Ba o salminama Ousmane Makali gardiɗo godal Samba Fatoyi Ka gardiɗo pengal Mamadou Alassane Ba on calminama on jurama sete iwɗo Madina Gounass Abou Ndiaye e woɗɓe wiyani on calminama on jurama so wontino fedde ɓamtore Pulaar tabital Pulaagu Sénégal yimɓe bureau mum nan ɗo Mamadou Ngoɗeni koye bureau he jeeya waɗɗoma wano ha heeɓe ko gonga depuis kam teddugal je ardade e comité directeur mo jeeyaɗo wadde on jarama ñalawma men hande ko tengtinde ko galiɗo haalde o haali ko hol darde ɗemɗe neniji holko waɗi en daranade ɗemɗe neniji gueɗe ɗiɗi tan waɗi ha dari tan goho o siftini ɗum ko godal men yeɗo Doro Diallo yo Allah ɗuɓal ɗum wiyatno so ɗemgal wuuri leñol wuuri so ngal maayi ngol maayi wadde so ɗemgal men wuuri en nguuri so ɓengal maayi wala hol wala goto ɗen jaɓatani ɗiɗo ɓengel ko ɗum sodorde ɓamtare ɗemɗe meɗen nadde hen ene juuɗo duutat hiɗe men ko dabɓo ardiɓe ene keewi kono ko ɗum sodorde ɓamtare joni kam eɗen gandi heewi ene joɗaɗi leñol ngol wonɗen koye ñalawma ɗemgal hol peeje mbaɗaten ha ɗemgal men ngal wuuro gaga janngude ngal e jannginde ngal e haalde ngal e galleji men ko daraɗo hono ɗeɗo pelle darori ni ha ngal ɓe wuurde sabu so ngal wuuri kural meɗen wadde e indam Mamadou Alassane caggal ne jettumi e inde fedde ɓamtore Pulaar tawital Pulaagu Sénégal fedde nde gardiɓe duuɓi sappo mi siftini yewtere yawtude mbaɗunoɓe turde tafsiru jikko min nde goppatmi fedde ɓamtore Pulaar tawital Pulaagu Sénégal e ko min gondi hen ko min jangguini temedde ɗiɗo ujunere ɓiɗɗo Sénégal najjinoɗo janggude Pulaar wadde amin ñaagani Allah lomtotoɓe min ɓe walla ɓe min darodi ha hande ɓe kañumen mi dokkata golle ɗum wonata ɗemgal meɗen on calminama on juurama docteur Mamadou Alassane sa haali e fedde ɓamtore Pulaar min miɗo wawno asal kono ko teddungal ngal teddin ɗum Allah teddino Allah yuɓɓon ko wona ɗum noon on jarama min fedde ɓamtore Pulaar kaldinam hen ko catal gaynaka tawde noon ko gaynaka wiya wadde wona aynude nayi tan tawde haalaɓoɓe mbi ko kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wadde toon ko gaynaka haala toon wadde onon kon aynaɓe pelle ɗe gardin noon kon aynaɓe walla aynoɓe ɗemgal ngal aynonoɓe ngal woto bone yen e ngal yo Allah suutu ngal Allah jarama on jarama on jarama bandiraɓe calmini on tan enen kadi min gandi tawtere ñalawma hande kadi mawdi ɗemgal ngal e andude kadi woni kadi juuɗo min belti no feewi tubbude noon e ardiɓe pelle men ɗe ha yetti e ceerno men hamɓe hamde ɗirɗegol ɗo ɗo yewtere nden en calmini hoore men Oumar Alassane Ba no wini en koye men eɗen beltoro e saaha nde o ardi député Pulaagu Sénégal
Medina Gounass e darde makko e ballal makko ɓe jeehi hamin jogi fodde capanɗe jeetati dunal pulaar e Medina Gounass e saaha garɗo makko kadi wonde pulaar noon jarama no feewi no minen kadi min garta yalnodirde e moon min jetti noon kadi calminade ceerno Diallo Dine Ba o tawi men fof mo andi holko woni darde mum e ɗemgal ngal e diine o min mbiya on tan Allah jarama on jarama beltima ɗiɗimal ngal yo Allah sendinɗo on jarama an mbiya kam ko ɓuuri feccere nde fof ne o jiiye binde mumen taw koye ɗemgal pulaar jeeyata ɗum basiki ceerno Amadou Tidiane Ba hokki yeru ɗum noon en hannde sa e ɗum mbiyeten Fouta walla ɗum mbiyeten Fuladu ɗum mbiyeten Kolda ha Linguére ha Jolof fof ko fulɓe goni hen partout e Sénégal kono ko ɗon nokku woni nokku mo ganduɗa tawa ɗon ɓurana ene fiire taw ko sukaɓe tokosɓe piɗa ɓurana e piɗa ɓurana e ɗemgal pulaar ɗemgal fulfulde donc ko laboratoire mo ganduɗa eɗen ponno ƴewde hen guilay ceerno men mawɗo ceerno Mamadou Saydou jurmede Allah wone mum sa ƴeewi beddaji ɗi sa ari tableau mawɗo gonno ɗon e damal ɗo galle ceerno ɗo waddano ko quartier ji 19 mbaɗen ɓeydima leyɗe 19 leegal fof ne jogui inde ɗe ko inde pulaar sa ƴeewi guure ɗe o sosi ɗe ko Samba Yidde Samba Ñaame ko way noon fof kadi ko pulaar sa ƴeewi communication ceerno Mamadou Saydou Ba ko waɗano fof communication makko bandaji waɗanno ha yimɓe ɓeyɗo famde fedde godal dañi fartangue e ministére de langue nationale jagorgue gal kalfinagal fate jangde hokki ɗum e kalsuji ɗiɗi duɗal to hen Gounass taw ko jogui ngal ɗon Gounass ko ceerno Aissata Diallo waɗi hon gueɗe baɗɗe fayida ɓeɗo rewɓe fof ko toon gummi vraiment mi wona modérateur saho yon poɓɓo kelle kono on mbawi foɓɓandeɓe kelle seeɗa eyyi so ɗum ɓenni kadi ɗum fedde wonde duɗal gongal ko Yaguba Diallo jangguinde toon pulaar toon to Gounass eɗen jarnaɓe no fewi ceerno Yaguba eyyi so ɗum ɓenni ko artude ñalawma hande o eɗen gondi o mawɓe hewɓe arɓe ɗo ceerno Maham Sow e waɓe noon ñalawma hande o ko ñalawma mawɗo fedde godama aduna woni UNESCO mi anda so firgo ma few halfinaɓe kala fate e jangde pine e coñce kamɓe cuusi ndeɗo ɗum ɗo oɗo ñalawma ko 22 lewru février watte kala hitande eyyi enen noon hikka noon mbiɗen alaa sago ɓaade enen fof liggotto enen fof ɓamden golle ɗum saabi rawane godal e kisal deyri pulago e gaddugol Samba Djinda Ba mbadde ñalawma toon to école Darou Hikma en calmini ceerno Souleymane Ly gardiɗo école o hikka noon kadi yimɓe ɓeydi mbi ko godal kisal deyde pulago wondude pengal Mamadou Alassane Ba sam fatoy ka oɗo woni président eɗen jarnamo kanko équipe makko enen foof ndendi frais o ndendi organisation min juɓɓudi kala miijo waɗa o yimɓe mbaddi ɗum kadi ko hunde nde weeɓani men sigo enen fof ko guesa gota ndematen so woni enen fof ko guesa pulaar guesa pulaako ɓamtude ɗemgal men ɓamtude leñol men ɓamtude leydi men wadde alaa sago yoga e gueɗe ka jaaden ɗum saabi noon yimɓe mbaddi ɗum juɓɓudi wandi fayida enen mbadda hen ha yettiɗo eyyi so ɗum ɓenni ko ñalawma oɗo guila 1989 mba sikki wonno 99 to Bangladesh won ɗemɗe ɓe ganduɗa fiyanoɓe toon nefaɓe toon UNESCO wi alaa sago oɗon ñalawma waɗe ko ñalawma noon teskiniɗo sibo neɗɗo sa jibinama ko yumma sa teskima neɗɗo ko ɗemgal ngal yummakko ma hamme artu hen kala ɗemgal ngal yummakko haalat o haala ɗum par ce que nenewal ko muynowo yummakko kala ko muyno yummakko ko ngal ɗon ɗemgal o ƴettata donc ɗum ɗon ko hunde wonde fayida ma ceerno hamme artu hen e docteur Abdoul Ba kanko ko neɗɗo baɗɗo fayida o jeeya koye kisal ko professeur omo to ministére de la culture ko neɗɗo kan kumpiriɗo gueɗe baɗɗo fayida kankone so Allah jaaɓi woni modérateur yirata golle ɗe Alassane Diop haali ɗum donc ko caɗele noon garten e leñol mumen hannde eɗen jogui caɗele par ce que si en garta tan ma ceerno hamme haala hen en garta tan mbaɗen conférence jehen mais caɗele men ko gonka hannde déjà sen noddi hay sen mbaɗi 1 mois 2 mois eɗen prépare sen noddi yimɓe garta hawna ko won daaka walla ɗum hay daaka ni sa ƴeewi no wayno nde ni usti yimɓe gam mbiyata fada dernier jour donc hande ko poɗe probléme men ko rendinde leñol ngol ɗemɗe ɗe ni eɗen kaala ɗum pulaar on haale galleji Dakar ne haala hay so woni walla fof malla ɗemɗe goɗɗe nan naara hen kono noon probléme men ko hande ko darnade ɗemgal ngal en jogui jagorɗo kalfina kal fate jangde ministére éducation gonnoɗo ɗo ko neɗɗo men garɗo o ko neɗɗo men kono eɗen ƴeewi ɗemɗe ɗe wonani pulaar mais ko ɗemɗe guindiɗe ɗo
leydi Sénégal hande yaare 24 langues ɗemɗe nogas e nayyi ganda tengtinade baɗaɗo validé wonɓe ganda cikkani ken jetta e ɗum kono ɗemɗe ɗe keɓani place majji e laamu ngu donc gouvernement o ene manki no fewi banggal ɗemɗe keɓani fayida mum no fewi e jii ko ɓoyani ko hoore leydi Macky Sall waɗi recevoir jangguinoɓe ɗemgal arab so Allah jaaɓi maɓe keɓ bureau ɓe keɓa se mbawa liggade mbawa yoɓede salaire eɗen jiiɗi jangguino pular a wawa jangguinde pular lewru ma joɓeteɗa ko ujunaji 4 ujunaji 6 walla ujunaji 10 ko ɗum ɓe joɓete taw ɗum timmani hay passe donc enen mbaɗa erago en ganda so nane walla nantaki kam kono eɗen jiiɗi kam vraiment ministre o oɗo saaha ko Elhadji Cheikh Oumar Anne kanko ardi yo jodde pelle ɗe woni pelle men pular woni pelle serra pelle jolfuɓe ɓe joddo yimɓe ƴeewa holko poti wadde vraiment ene ngakki no fewi gueɗel gonguel ngel ko banggal jayandeji wonko seɓoɗe eɗen jogui radio ji tokosi mais ha joni alɗuɓe men ɓe eɓe manki famde communication jogui aduna o par ce que hande en jetta Elhadji Ndiaye kanko jogui ɗo télévision e télévision fulɓe heddi ko télévision on internet tokson donc ha joni eɗen mbaɗa toon dominé no fewi alay saago so mboɗeri kalisaji jeeya baali ɗi mbaɗon télévision ngaji jeeya baali nan ɗen gueɗe foof si janani wenno goto foof so waɗi 100 francs ɓuuri 30 ans ɗum ɗon ko probléme men hande probléme de communication hay so hande réseaux sociaux ne balli en kono cikken daɗaɓe téléji gonɗoɗi fof en ngala télé en jogui radio en ngala radio manggo jeyno ko radio tokosi en ngala jayde pular hande mi sikkani sen woodi bindirego mi sikkani sen woodi ɗum foof ko probléme de communication donc il faut juuri ɗum probléme men mawɗo o en jogui probléme en haala ɗum hande en kalta ɗum eɗen cuuɗi ɗum probléme ARP tapital eɗen jogui probléme en mbawi enen normalement pelle ɗe ɗo foof ko nden foti wonde fadde yummare ko nden jibini foof ko nden kadi waɗa reconnaître kanƴe fof jogui godal jogui waɗa reconnaître kisal ne waɗa reconnaître jogui respecté mais hande jiɗɗen kala ko mbatten en kaldi no professeur Fary en wawi o ara o winuma o ara ko ɗum woni probléme men te en kalani gongo so yimɓe en kaala less cuuɗi en kalani gongo yara hande ko ɗum woni probléme men sen ngala fedde tamde leñol ngol en jaara te ko ɗum ko probléme fedde nde natti yaade fedde nde ala bureau fedde en jogui caɗele donc enen fof eɗen kuuli haalde enen jiɗɗen ko fewnude so woni nde fewani nde foti waɗe renforcé yoɓe joƴƴen yimɓe foof jooɗen mbaɗe renforcé bureau so bureau on foti yande pewnten so bureau on foti waɗe renforcé mbaɗe renforcé kono hande ala événement hay sinno ko ziyara ceerno Seydou walla Daka président fedde ɓamtore Pulaar foti heɓde toon konngol mais sen daraki en keɓata toon konngol donc vraiment min ko ɗum woni probléme ɗum jinnomi oɗo wadde lancé oɗo message jafono haalama heewi kono vraiment tapital il faut daroɗen taɓɓirɗen tapital so joguima tapital international haydara nafata par ce que alay saago wuro foof leydi foof rema guesa mum sen joguima Cameroun Mali en Mauritanie en goto fof ne daari c'est bien min jeehi ñandene hamɓe ne andi minen jano mo jaadino Mauritanie Abou Ndiaye en min jii fedde ɓamtore Pulaar Mauritanie way darade machallah jogui cate mum mais enen ko ɗo ko probléme hande en ngala fedde ɓamtore nde daari nden kala ɗo garɗa e nder département nder commune eɓe jogui toon pelle ɗe ne gara nde piiya kala probléme en mbaɗama attaqué ñande fof ken waɗa attaqué fulɓe nana mbaɗe nden ko Mali wonɗo joni ko ɗo ay ñande ne Mbacké ñande Touba yimɓe baali mon kepte fuu mon kepte wona leñamago jiɗɗen ko kala ko kewi taw hikka ji élection baɗɗo ɗo ala ken mbiya neɗɗo wawa gañade wuuro mum mbiya an pullo gañata ko wuuro mum nden Djibo Ka noon wiyatno o wi Moustapha Niass gañima Kaolack Djibo Ka gañima Linguére haale Abdou Diouf gaño Louga Abdoulaye Wade gaño Kébémer ɗum fof haalama élection ɓennuɗo men sen ngala konngol min sami haali o haali wi hol nelɗom mais fedde nde tapital nde foti haalde ɗum so haalem ɗum ko enen fof neli ɗum donc eɗen jogui probléme o il faut deglen ɗum enen mbiyen ko Pulaar haaltake walla Pulaar ne haale ni ɗe e galleji men hay sonko manque ene manque jangguede hande hay so janggaka ni mais won probléme o ko darnade hujjaji men sa darnaki hujja ma hulantaki eyyi en jii en dokkama to Agnam c'est bien no moƴƴi wadde toon musée min jiɗɗen ko musée min jiiɗi ko Macky Sall waɗanen ɗo musée e Dakar sa tellima avion jiyaɗo Bafri jiyaɗo gueɗe men kewɗe ɓoyɗe malla ko pine men tawni yiye donc vraiment min ene naddo pelle ɗe fof kadi yo gar yimɓe fof liggoɗo wona lobbying minen fedde godal e ɓeɗo pelle ala concurrence garɗo fof ara liggo kono noon jiɗɗen ko kaalen caɗele men kaalen probléme men jaafoɗon Allah jarama on jarama ɗemgalam an woni min
an woni min woni an gama mi wona ndiga fasnaki mi ɗayi somi sayi no lamɗam e ɗemde hono ma fa bada min de mboɗa hawa neɗɗo biyo holko jangi Pulaar ne hama majjungel jangu firti ko yurno paama ɓangina wona haalde woni wawde hay sa muynugal sabu heewi e muynuɓe ñawni konngol gowlongol tawi lasli ñaw maggol ko wasde windude jaati maggol teskoy konngudi Pulaar ko laaɓi hanki ɗi jillata kono konngudi hannde ene jilli ndeysan mane si voilà bien diwe lombe congude haala jibinande men papa namadori ami nanto mi heɗɗi baba rokkam nguuru ndah ko ɗum nanani kal haldinayi yo hunat hoto han koto men an bagareji mi haɗaɗo bandiraɓe on jarama leyɗele cettiɗi ɗen jogui pinal ngari e gabbodel ngal ɗon gonal so gurnam neɗɗo woni lekki sikki ala ɗaɗi ɗi goni pinal neɗɗo low fetal mum warduma kural ɓuuri daro warduma pinal so hakkilanta ko neɗɗo lutodirani e jaati godal mum golle e balle mum keyta mbade nafoore mum so neɗɗo sellinani ko sellinta ɗum so ñawi kañum ñawni hoore mum nden noon moni kala yo rem pinal mum ñandugal so ala paɗe ngal ayima saabu pinal ko paɗe moni kala foti ɗum ñaɗirde neɗɗo so suusa yo jaab ɗoftede so wawa yo jaab wallede so anda yo jaab andinede so yiyata yo jaab ɗowede ɗum addata finde famde